kono mo amira hen kanko Abbasa sabu eɗen gandi so wonno ɗo o waɗata kono waɗanno ni kanko Mohamed jimen omo ganduɗa ko Djiby Dieng e ballal mabɓe Malick Oumar Ly baɗen Mamadou Sow en jettimo no fewi no fewi no fewi ɗum noon ko ɗum ɗo woni jubbande nde min keɓanno on hannde sabu fijigo fijiɓe yaadiɓe men hewɓe sababude yidde yawdude e meɗen gowano wadde 5 ha yettoɗo noon ko yettude kalirɗe ceŋnoɗe e men ɗe min somi waynima Malick Mamadou jiima an uddata en jetti kala bandiraɓe natɓe ɗo kaaliɓe foof eɓe ganduɗa omo ganduɗa ko Mbaye Diop commanda wonde mo ganduɗa kañum woni hono Kalidou Thiam eɗen gandi darde mabɓe ene waɗi fayida no fewi oɗo mo ganduɗa kañum woni hono Mamadou Aissé Niɓɓo Wuuri Diallo e Bes Diallo ɓeɗo koninkoɓe ɓe kalni en hono fannu koninkagal e nder mecce ɗeɓe gonno e dow muɗum mbiɗen hannde ko 5 lewru avril ujunnaje 2025 caggal jibinede Annabi Isa ibn Mariama gonɗen koye duuɓi 65 ko keɓɗen jeytare lawol ɗimmol tawte ɗum ɗo Bassirou Diomaye Diakhar Faye caggal Léopold Sédar Senghor 1960 ha 31 décembre 1980 caggal Abdou Diouf 1er janvier 1980 ha yetti l'an 2000 caggal muɗum Maître Abdoulaye Wade l'an 2000 ha l'an 2012 l'an 2012 Macky Sall ko kañum laami ha l'an 2024 e joni o ko Bassirou Diomaye Faye woni laamu ɗum noon min mi waynima mi yetti on mi jarnima on jettono jiɗol fuɗɗima laaɗo haaɗi darde moon e katantagal moon e pellital moɗon en jetti bandiraɓe heeɗiyankoɓe en jetti wonɓe nder leydi ndi e caggal leydi ndi en jetti mo ganduɗa ko kañum waɗi sababu ha ɗum ɗo daña Daoudou Moussa Dia kono on jettama wono wonɓe ɗo ɓe mboɗo heewi wiide yimɓe pamɗata puuyat won rédaction ngaji joguiɗi yimɓe ha heewi won journaluji joguiɗi ha heewi radio ji laamu e téléji Afrique kono yimɓe donka famodirde walla donka gollade kono yimɓe no pamɗa kadi woda ko golli taw golli koko nafata on jarama on jettama dande moon no mantini ɗum noon mi arte konngol ngol e Mohamed Jim o hokka bandiraɓeɓe moni kala wayno koɗo katen yen mbattanimo wuuro meɗen usaki ha lawol ngol so jeeɗo ñaawi eyyi jarama mawɗo Abou min beltanimama no fewi sanne e ɗowgol ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko manditare jeytare leydi Sénégal e oɗo mbiyen 4 lewru avril 2025 tawi hawriti koye laamu Bassirou Diomaye Diakhar Faye en jetti noon no fewi no fewi no fewi Malick ma artu hen e dendagal radio ji ɗi ganduɗa en jokkodiri e mum guila subaka puɗɗiɗen ha oɗo saaha ne jaade men kamɓe kala e kuuɓal en beltanimaɓe kamɓene Malick eyyi noon tigui on jarama onon kala on jettama on jarnama on fewi e golle ɗe en beltanima musidɗo meɗen mo ganduɗa koɗo men ko Mamadou Sow e haaluji baɗɗi fayida ɗi o haali ɗo ɗi kadi o tawtorama yewtere nde no fewi yettude moon kadi onon wonɓe ɗo e manam e nder galle o woni mawɗo Abou Samba Diop e an Mouhamed Jim kañum jogui ko yowiti programme nonne kadi ne Djiby Dieng kañum waɗata coordonné ko yowiti réalisation o beltanama no fewi en jetti noon bandiraɓe men wonɓe caggal leydi ɓe Afrique eko yalti Afrique fof kamɓe fof ɓe beltanama Adama Thiam en jiiɗo signe makko ɓe beltanimamo no fewi enen gandi ko neɗɗo mo ganduɗa ko républicaine ene gasgonde ni altine garowo ma en garto e makko so lamɗo jaaɓi e nder yewtere men nde kewɗen wadde ɗo ko wona ɗum ko yettude kadi ne manam diki espoir 93.7 ɗo Tamba ɗo ɓe beltanama no fewi bandiraɗo debbo o dusodirde e meɗen e ganduɗa ko ɗum ɗo yowiti koye ñalawma hande o nonne kadi ne ko wiyete ko Fouta FM 90.7 ɗo pete ɗo en jetti mawɓe wonɓe toon ɓe ɗowoɓe manam haalirde nde musidɗo men mo ganduɗa o Abou Thiam haaluji baɗɗi fayida simtande men kadi ne simtande bandiraɓe manam heɗotoɓe Fouta FM 90.7 e ñalawma hande o ɓe beltanama no fewi e dendagal noon ɓe nodduɗen e nder diwanuji ɗi kamɓe foof sen ndewi e ille ɗe tan en juumat Hunar FM 104.9 ɗo Hammadi Hunare ɗo kamɓe kala ɓe jarnama no fewi ɗum noon no mawɗo Abou wattidori ni tan ko ñalawma mo ganduɗa ko teskaɗo mantaɗo leydi ndi ne mawni ɗum kala hitande ɗum noon yo Allah rokku men tawtorede ɗum kadi duuɓi kewɗi ɗum noon ko ɗo kaɗeten ha lawol gongol salam ɗo jeeɓi merci Dim a jarama Allah jarama et aussi jarnude bandiraɓe aussi rendaɓe ɗo plateau ɓe woni kawmaɓe e aussi Abou gonɗo ɗo salam an Dim aussi a jarnama kadi aussi ko weltare aussi huccidde ko ganduɗa hoorema kala woni
ndenka meɗen e kisal meɗen ene waɗa défilé e ñalawma mo ganduɗa hoorema mo jeeyɗen koye meɗen e kadi yiiɗi hen pinal meɗen e jokkodire e diwnuji ɗi fof ko ganduɗa hoorema kala to wona ene feete jomum ene ciftora oɗo ñalawma woni ñalawma mo jeeyɗen koye meɗen ñalawma mo ganduɗa hoorema jimadi iwe daade meɗen donc so neɗɗo dañi hucciɗe ko wayni kadi e rendude kono ɓeeɗo plateau waro wi tan ko on jarama Allah jarama onon e yimɓe meɗen wonɓe nder diwnuji ɓe e onon aussi tawtoraɓe ɗo yewtere ɓe e technicien ji men ɗi fof on jarama Allah jarama no fewi merci yen mbaɗi jaafoɗa ndim mawɗo men mawnuɗo ceerno Hammadou Ali Thiam o heeɗima yewtere nde ɗo fuɗɗi ɗo ha ɗo gasi ɗo en jettimo en jarnimamo no fewi no fewi no fewi no fewi en beltanimomo en calminimo kankone au passage Malick no mbiruɗa ni en beltanimo noon dendagal ɓe jaadunoɗen guila subaka ha o saaha ko wayno omo ganduɗa ko Amadou Sambolo toon to Médina Gounass en jokkodiri e makko en jokkodiri également omo ganduɗa ko Mawɗo Abou Thiam Gaspard en beltanimomo no fewi en beltinimo omo ganduɗa ko Gawsu Dia ko kankone o naati ko kanko joɗɗonomen toon to Kanel ko noonne omo ganduɗa ko Amadou Diop Bobo Guendi kankone en jokkodiri e makko ko noonne kadi en jokkodirino e omo ganduɗa ko Kalidou Thiam mo ganduɗa ko ancien mo ganduɗa ko militaire ko noon mo ganduɗa ko commandant maritime national omo ganduɗa ko Mbaye Diop e omo ganduɗa ko Mamadou Aissé Diallo mo ganduɗa kay wattidi nadde ɗum noon kamɓe kala e kuuɓal en beltanimaɓe ceerno Malick ko noonne kadi ononne min beltanima on no kufirɗon yewtere nde ni machallah ala ko humpi hen bandiraɓeɓe ɗum noon ko weltanade on wadde aɗa andi nayi lewru avril fof so tawi ko ɗum waɗi président ne heewi ittude ko yiyete ko grade wooda ɓe tappani enenne mataw en tampatu goto e men fof ko yiyete ko grade mbaɗen ɗum e balaɓe mum ɗum noon goto e mum fof tappanama koɓe mbiyata ko on grade mo mbiyata maréchal logique ɗum noon on tappanama ɗum eyyi ko weltanade bandiraɓe tan weltanadema an Malick Mawɗo Abou e mo ganduɗa ko Mamadou Sow ko noonne Djiby Dieng mo ganduɗa ko kanko heedno toon to kaɓɓiɗo to réalisation to banggue télévision ko ala radio kankone en beltanimomo en beltanima dendagal bandiraɓe foof hokkudeɓe aadi altine paaɗo so hawre welede Allah Malick inchallah